Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E hannde ko yewteten seeɗa ko raɓɓiɗi kadi ko fii ñaawooje sonna ɓen ka nder suumaye ɗo, e difficulties ɗi ko ɓe hawrondirta, caɗeele ko ɓe hawrondirta. Hiɗen anndi wano sonnaajo, si tawii woni o yi'i ƴiiƴam farilla makko ɗan, haray kanko on o waawataa hoorde. Jooni noon, si tawii sonnaajo yi'i ƴiiƴam farilla ɗan jemma, hara mo waalino, o ɗaani, o fini ka fewndo sullagol, o yehi ka hurgo, o tawi o yi'i ƴiiƴam farilla, haray no anndaa kanko on o waawataa hoorde. Si tawii sonnaajo yi'aali ƴiiƴam farilla, o weeti, maanaa o juuli subaka, o waltike, o yi'aali ƴiiƴam farilla, o kontini korka makko kan. E nder ñallal ngal tun, o yi'a ƴiiƴam farilla makko ɗan, haray no anndaa ñallal ngal boni. Haray ñallal ngal, ngal boni. Si tawii sonnaajo o yi'aali ƴiiƴam farilla, o hoori, o yaadi e ñallal ngal haa takko ka futuro, heddike hakkunde makko e futuro on 2 minutes. Hara ko miniti 2 pet heddi. Misal jooni wi'en woɓɓe no huntorde futuro maɓɓe on ko 19 heures 17, misal. O hoori haa 19 heures 15. O yi'i ƴiiƴam farilla. Haray suumaye makko on boni. Hay fii ko 2 minutes heddi. Ko ko hooriɗaa kon fof haa hewti ɗon, haray lanni. Haray suumaye on boni. Ko fanɗi wo, ka o yi'i ƴiiƴam farilla ɗan ɗon, ko ɗon ñaawoore nde woni e ƴettude. Ñaawoore non ƴiiƴam farilla ɗan, ko woodeede ƴiiƴam ɗan, wano Cheikh Al Uthaymin rahimahullahu ta'ala ɓe maakiri non. Woodeede ƴiiƴam farilla ɗan woni ko tabitata ñaawooje ƴiiƴam farilla ɗen e hoore sonnaajo. Jooni non arten e sonnaajo mo tawata mo woowi yiide ƴiiƴam ɗan e nder balɗe 7, maa ɗum balɗe 8. Kono o yi'a ƴiiƴam ɗan ñande go'o, ñande ɗiɗi, ƴiiƴam ɗan taƴa. Ñande tati, tawa himo laaɓi. Ñande nayi, tawa himo laaɓi. Ɗan artoya ñande jowi, o yi'a ɗan. Ñande jeego, o yi'a ɗan. Ñande jeɗɗi, o yi'a ɗan. O laaɓa. Ñande jeetati, hara mo laaɓi. Ñande jeenayi, tawa mo laaɓi. Ñande 10, ɗan arta kadi. Ko honɗum woni ñaawoore o sonnaajo ɗo e ñaawoore ma suumaye? Ñaawoore sonnaajo mo tawata yiyay ƴiiƴam farilla ɗan e nder ñalorma suumaye, kono hara hino taƴondirde. O yiya ñalaaɗe goo, o ronka yiide ñalaaɗe goo. Ñalaaɗe ɗe o yii e mun ɗen, o loototo. Honno? Ñalaaɗe ɗe o yi'e mun ɗen, o jooɗoto, o hoorata, o juulata, o yiidata e moodi makko. Ɗen ñalaaɗe ɗe tawata tabitii yi'ugol mo ƴiiƴam farilla ɗan e majje. Jooni non, si tawii wonii non o yi'ii ñalaaɗe seeɗa, ƴiiƴam ɗan taƴi, wonii ñallal, wonii balɗe ɗiɗi, o yi'aali ƴiiƴam, wonii balɗe tati, o yi'aali ƴiiƴam. Ɗee balɗe tati ɗoo ɗe o yi'aali ƴiiƴam, ko honɗum woni ko o haani waɗde? Ko o haani waɗde kon, gila ñande premier jour nden nde o yi'aali ƴiiƴam nden, o loototo ɗon, o kontina korka makko kan. Misal jooni, o yi'i ñande goo, o yi'i ñande ɗiɗi, ƴiiƴam ɗan. Kiikiiɗe tun, o laaɓi, o ndaara hoore makko, tawa o laaɓi. O waaloyo haa saa'i ka sulletee ɗon, o fina, o yi'aali ƴiiƴam ɗan. O hoora e ñande tati on, o hoora ñande nayi on, o hoora ñande jowi on. Fodde laaɓal ngal hino duumi e makko. Si ɗan artoyi, o dartoo kadi. Jooni non, ɗee ñalaaɗe ɗoo non ɗe o hoori ɗoo, yer ko o laaɓata kon hakkundeeje ton ɗen, yer ko o laaɓata kon. Ɗee ñalaaɗe ɗe o hoori ɗon, o juuli e mu'un ɗon. Si suumayee maayi, o yoɓitoyay ɗee ñalaaɗe ɗoo kadi, ɓaawo haray ɗe lombike hakkunde farillaaji ɗiɗi, kaa o yoɓitataa ɗe, o yoɓitataa ɗe. Deke ɗen ɗon o hooruɗe e dow laaɓal, o yoɓataa ɗen ɗon. Kono ɗe tawnoo ɗen o laaɓaa e mum, o hoorataa ɗe. Si mo hawrondirnoo himo hoori, o hoori haa e 19h15, ko 19h17 ɓe duwaa taƴude, ko 2 minutes heddii, o yi'i ƴiiƴam farilla, haray kanko e korka kan ɓe waynondiri. Ñalaaɗe non arayɗe ɗen tawa himo laaɓi e majje, o hooray ɗen ɗon. Ɗen ɗe o hoori ɗon, o juuli e mum, o yoɓoytaa ɗen ɗon. Hay si artoyii ɓawto muɗum ƴiiƴam fiilayee go'o. Ko ɗan artoyɗan ɗon kadi o considirta wondema o laaɓaa e mum, ɗee ɗe o laaɓiɗaa e muɗum o juuli himo woni perfecte e majje. Hiɗe moƴƴi, hiɗe tabiti, o yoɓataa ɗe. Sonnaaɓe goo, hiɓe heɓa difficulté ka ƴiiƴam. Woɓɓe yi'a ƴiiƴam ɗan, ɗan ɗuuɗa. Woɓɓe yi'a ƴiiƴam ɗan fanɗa. Tawa hiɓe jiɓi. Yi'ugol ƴiiƴam farilla wonande sonnaajo hino mahii e alhaali on. Alhaali on go'o go'o no mahii e pays on, wonde no wona hara jaangol ngol no tiiɗi moƴƴa, wonde no wona hara nguleendi ndin no tiiɗi moƴƴa. Ɗun ɗon hino wona sabu ko ƴiiƴam ɗan ɓeydora maa ɗun ɗan ɗuytoo. Ɗiɗi on hino yowondira e cellal sonnaajo on. Tawi woni himo selli e si o sella. Ɗun kadi no waawi wonde ƴiiƴam ɗan ɓeydoo, no waawi wonde ɗan ɗuytoo. Hino yowondira kadi e ñaameteeji ɗin, ñaameteeji wondude vitamine, ñaameteeji ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo ko ñaamete. Ɗun kadi hino yowondira e fiilayee kanko sonnaajo on. Ɗuuɗugol ƴiiƴam ɗan e fanɗugol majjan. Sonnaajo on kay no duwaa heɓude ka faamu makko, ka haqqille makko, wondema ƴiiƴam ɗan hino egga ñalaaɗe muɗum ɗen. Wonataa sarti ko maa nokkun gootun, hara ko ɗon tun o tabiti. No sotta few. Misal jooni, sonnaajo mo woowi yi'ugol ñande go'o lewru ndun, ñande go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, jeɗɗi, o laaɓa. Ko nii o woowi yi'irde. Ko ɗun ɗoo tabiti. Ɗun ɗoo sansaali hay ñande wootere. No aroya ñande go'o, o diwa ɗee ñalaaɗe ɗoo few, o ronka yi'ude go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, jeɗɗi. O yi'oya gila ñande jeetati, jeenay, 10, 11, 12, 13, 14, o laaɓa. No waawi diwude kadi, yahoya 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. No waawi diwude kadi, yaha yeeso. Donc, ɗun ɗon wonaa yo sonnaajo on paniko e muɗum. No waawi eggude few, no waawi ronkude tabitude nokkun gootun. No waawi kadi ka ñalaaɗe ɗen ɓeydoo. Karamokooɓe wi'i wo ɓeydagol ñalaaɗe ɗen no yowondiri e ɗuuɗugol ƴiiƴan ɗan e fanɗugol majjan. C'est-à-dire, si tawi woni ƴiiƴan ɗan no fanɗi, ñalaaɗe ɗen ɗuuɗay. Si tawi woni ƴiiƴan ɗan no ɗuuɗi, ñalaaɗe ɗen fanɗay. Galiban, ko heewi kon ko non yaarata. Jooni ɗum ɗon ko ma faamen ɗum. Donc haray sonnaajo on ko yo jokku alhaali fewndiiɗo mo woni e yaadde mo. Problème goo kadi no yana ton e sonnaajo on ka difficulté. Argol ƴiiƴan ɗan gokkuni seeɗa ni. Yer miniti ni seeɗa ni tun. E nder ñallal ngal, o yaha o yi'a ɗan, tawa hino ƴiiƴan ɗan tigi rigi. Kono tawa ɗan fanɗi haa. Taa si ɗan arii ɗoo kadi, wonay ɗoo kadi leereeji, o yi'oya ɗan kadi seeɗa. Ko ɗum wonɗen wolde fii mum. Wonaa sarti ma ƴiiƴan ɗan ara buy. Wonde no wona hara ɗan arataa buy. Ɗum seeɗa ɗan arata. Kono sonnaajo on wattan yila e huunde wootere. No woodi sonnaaɓe goo, ɓe yaha ɓe ɗaɓɓita ƴiiƴan ɗan. Ko ɗum woni ɗaɓɓitugol ƴiiƴan ɗan. Si ɓe tanƴinike ko e ɗe ñalaaɗe ɗoo ɓe duwanoo yiide farilla, ɓe yaha ɓe ƴetta lincun kun maa coton on, ɓe waɗa e maɓɓe tigi tigi, ɓe ɗaɓɓitoya ƴiiƴan ɗan nder. Ɗum ɗoo a waɗɗinaaka ɗum ɗoo few. A waɗɗinaaka ɗum ɗoo few. Accu ƴiiƴan ɗan arana hoore majjan. Tuma saa'i on hewti ka ɗan arata wo, ɗan aray. Si tawii ɗan arii, ɗan hewtay ka ɗan duwaa hewtude ɗon. Ɗum ko honto? Ka dambugal, ka yaasi ga. Ɗan hewtay ɗon. No waawi non wonde ɗon ka ɗan hewti ɗon tawa ɗan ɓasu. Hara ɗan sintaali. E ma'ana, hay si on tigi no waɗi paado on, maa waɗi lincun kun, maa waɗi hottollo kon, so o itti, o yi'ataa ɗan. Kono si o jooɗike fii laɓɓintinagol, o yi'ay ɗan ka toni, ka yaasi ɗon ni, ka guri kecci, haray hiɗan waali ɗon. Kono haray ɗan hewtaali lincun kun. Si ɗan hewtii ɗon, haray ɗan tabitii ƴiiƴan fiilayee. Kono fodde hiɗan nder, ko reedu makko ndun ɓoyli woo, yo habbo ɗan haa ɗan yalta ka yaasi. Wonaa yo hawju ƴettugol ñaawoore nden ƴiiƴan ɗan yaltaali. Sheikhul Uthaymin maaki, tabitugol ñaawooje ko tabitata e sonnaajo fii ƴiiƴan farilla kon ko woodeede ƴiiƴan ɗan. Accu haa yi'aa ƴiiƴan ɗan. A fawnaaka kadi wi'ugol, normally, lewru bee lewru mi fuɗɗoto yi'ude gila ñande 2. Donc, janngo non ko 2. Haray miɗo anndi janngo mi yi'ay, donc hay si mi waalodaali anniye. Sa weetoyi non tawi woni a yi'aali. Idan ko ya waalodu e anniye. Wondema si a yi'ii, haray ko ɗum won ton. Si a yi'aali, a hooray. Waalodu e on anniye. Parce que wonde no woopita, ronka arde dow. Donc, ñalaaɗe kan wi'eteeɗe ɗen, honno alhaali kan alaamaande laaɓal ngal, ɗum hino anndaa. Ko yoorugol nokku on. Karamokooɓe ɓen no jantii ɗum. Ko ɗum waɗi mi wi'i on naane, si ƴiiƴan ɗan ari haa ka toni, haa ka tew kecco dow ga, kono ɗan hewtaali ka kene, hara on tigi no waɗi lincun, no waɗi paad, maa no waɗi hottollo, kono ƴiiƴan ɗan tawa hewtataa ɗon, hakken ko tawi hiɗan fanɗi. Kono ɗan ɓasii nder ton, e noone ka o jooɗii ɗon fii laɓɓintinagol, ɗan ɓasii dow ɗon, ka tew kecco, o ndaari o tawi ko kanjan ni. Ɗo o haray ɗan tabiti. Parce que ɗo nokku on yooraali. Karamokooɓe ɓen no wi'i alaamaande yo no laaɓugol e fiilayee mum on, go'o go'o ko yoorugol nokkuure nden. Ɗiɗi ɗiɗi ko waɗugol paadu maa lincun maa ɗum hottollo itta tawa yi'aali. Tati on ko si tawi woni ndiyan ko waywa ndiyan nendi, o garagarawol yaltata e makko. Si ɗum ɗon yalti, ɗum kadi ko alaamaande laaɓal ngal. Wano neene Ummu Salama maakiri non, "Kunna la na'uddu sufrata wal kudrata fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Ko sifa ɗan ndiyan yalta e ɗan ɗon, waawi ɗan wa ndiyan nendi wudduɗan. Si ɗan ɗon yalti, haray ko alaamaande laaɓal on tigi ngal. En faaleteno yewtude toɓɓe buy fii ko yowndiri e sonnaajo on. Kono inchallahu en artoy e majje, parce que mi yiɗataa juutingol audio on, mi adda sujetji ɗuuɗuɗi maa topicji buy haa ukkondirana jamaa on. En jogoto ɗo, inchallahu taala, fii ñaawore fiilayee nden hannde. Si tawi woni Jooma tabaraka wa taala anndintinii lan goɗɗum janngo, Mi aray kadi mi ɓeyda ɗum ɗon e ko yowondiri e fiilaye on kon. Si tawi woni ɗum ɗon yoni, en yondinora e ɗum ɗon, ƴetten ƴiiƴe heddiiɗe ɗen, parce que en yahay ka laptaane si Allah jaɓi. Ko ɗum woni yahugol men ka laptaane, sonnaaɓe ɓen ɓe heɓa alhaaliiji goo, wano si tawi ko sowiiɗo, est-ce que o yahay ka laptaane ka o yaata ene ɗan nebban takketeeɗan ka reedu makko, fii yo ɓe ndaaru boobo on ko honno waalori e cellal makko ngal, est-ce que ɗum no bonna suumayee ka bonnata? Enen si sonnaajo yahii waɗugol entretien mo ɗuuɗaali jibingol, o yahii ton non ɓe waɗi mo entretien, ɓe pompi gaz ma ɓe waɗi janɗe ɗen e makko, e sifa ɗum ɗon, est-ce que ɗum ɗo bonnay suumayee ka bonnata? Sifa ɗii ɗoo fof, inchallahu, en artoyay e majji. Ɗum ɗon non ko yahugol ka laptaane kañum e sonnaajo on tigiri. Bi maana problème ji sonnaajo on ka nder laptaane. En yewtay fii ɗin ɗon ko yowondiri e suumayee on kon, ko honɗum bonnata suumayee ka bonnata. Est-ce que si sonnaajo yi'i ƴiiƴan, normal ƴiiƴan ni tun hara mo jooɗi, o so'i ƴiiƴan, o yehi ka hurgo tun, o tawi ƴiiƴan ari e makko, himo hoori ñallol ma suumayee, kono non wonaa ƴiiƴan farilla, kon ɗum woni ñaawoore sifa ɗi piiji ɗo. Ɗum ɗo fof en yewtoyay fii mum, inchallahu ta'ala. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Neene gooto mon on, Issa Sall mo Pitawaare, ya ley miro wonɗo Arabie Saoudite, Madinatul Munawwara. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.